بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله الذي توعد كل شيء لعظمته. الحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته. الحمد لله الذي ظل كل شيء لعزته. الحمد لله الذي خدا كل شيء لملكه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. مصيبة جلبة تدب إن شاء الله إلى ولا هدبة من يلوم الجمعة هنده هدبة من أننا يريك فاتح الحالي أكل الربا نعم جود كرمدي. الله سبحانه وتعالى حالي دم آية جكيود دفتر ما كنت دون ده نلاب الله محمد صلى الله عليه وسلم وحالي دم حديثا جكيودي سنة مكو نور دو جلبدو. قال الله تبارك وتعالى الله سبحانه وتعالى وبي بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة فاتقوا الله لعلكم تفلحون. همون جولبه غونديمبه الله لا تأكلوا الربا وتنيامي جود كرمودي أضعافا اتشواند مضاعفة اتشواند jawdi karmudi taw ko cowande e cowande wata ñaame ɗum woto mbaɗe wattaqullaha kule allah la'allakum beele jomon tuflihuna olon male kule allah beele olon male e ñamde jawdi karmudi kule allah mbete olon male kule allah e ñamde jawdi karmudi mete olon male kule allah e ñamde jawdi karmudi mete olon male. ɗum waɗi jawdi karmudi ko hunde ɓurde bonande wonande neɗɗanke. ɗum waɗi ñamowo ko harmi on hay hunde alhaali makko ala ko dewal makko allah nafata mo. sabu allah subhanahu wa taala haali hadisul qudsi inna allaha nadifun la yaqbalu illa nadifan. allah ko ceniɗo allah ko laaɓɗo allah jaɓata so wona ko laaɓi. wadde ñamowo jawdi karmudi on hay hunde e muɗum jaɓeta to allah. juulu makko jaɓetake, korka makko jaɓetake, askal makko jaɓetake, hajju makko jaɓetake. ɓaadi ko ñamata ko harmi kadi o duwata ko allah jaabo. hay hunde ala ko gollata e dewal allah allah ene jaɓa sabu allah ko ceniɗo allah jaɓata so wona ko laaɓi. ko ɗum waɗi ñamowo jawdi karmudi janggo yawmal qiyamati allah haali e deftere makko teddude wonande on yeru muɗum holno jogori siforade janggo yawmal qiyamati. ɗum waɗi qala allahu taala allah subhanahu wa taala o wi alladina ɓen yakuluna riba ñamoɓe jawdi karmudi la yaqumuna illa kama yaqumu alladina yatakhaddabuhum shaytan min almassi. ay la yaqumuna ɓen ñamoɓe jawdi karmudi la yaqumuna ɓe gummata min quburihim e qabriji mabɓe yawmal qiyamati ñalawma darga illa kama yaqumu alladina qad massa shaytanu wa sara'uhu dhalika. so wona comme no gummugol ɓen ganduɗa comme non neɗɗo mo seyɗade memi yani kangaɗo neɗɗo mo ala haqqille. so seyɗade memi neɗɗo mo ala haqqille no wayata ni ko noon janggo yawmal qiyamati kamɓe ñamoɓe ribaɓe ko noon ɓe gummirto. kadi haɗani ɗon so ɓe gummima ɓe gummoto koye tagodi ɓurdi sofde e tagodi koye ndin tagodi ɓe gummoto janggo yawmal qiyamati. ɓe gummoto janggo yawmal qiyamati allah ene wayli tagodi ndi yani jeese ɗe
imma woni yeeso jomum hokkama yeeso rawandu, imma hokkama yeeso mbaba guirja, imma hokkama yeeso wandu. Kadi reedu ndu ara koene tullini ene wayno huɓere, juuɗe ɗe ene tulfiti e reedu ndu ene yaltiri caggal keesi. Kadi jomum ummoro kene fukko, ene ummo ene fukko janggo yawmal qiyamati. ɗum waɗi ñamowo ko harmi on e aduna hay hunde e dewe makko Allah jaɓata. Kadi janggo yawmal qiyamati Allah hoynanmo, Allah hersinanmo e yeeso tagore muɗum janggo yawmal qiyamati, so hokkudema tagodi ɓurdi sofde e tagodi. ɗum waɗi sa yi wonto haalnoni e hadis to wi bennomi e aya qur'ana to wiyanno innamal bayu ay mislu riba wa hallallahu lbaya wa harrama riba. o wi yeru jeeygu ifwade kono riba, kono jeeygu ene dagui riba ene harmi. saabu aɗa andi jeeygu sarɗiyeji nen hen so tawi ɗi pukkima tan harmat. yani misala so tawi a soodi hunde temedere, neɗɗo goɗɗo ari ene sotta aɗa yeeya ɗum, o wima ya yeeymo aɗa yiiɗi yeeydemo 100, gonɗa mbiɗa wallahi coɗmi ɗum ko 200, tawi ko 100 coɗɗa mbiɗa ko 200, gonɗa mbiɗa wallahi coɗɗa ɗum ko 200, jiɗɗa yeeydemo ko 100, ɗum ene harmi tifaqan. ko jawdi ma lamdi ceer, kono ko gonɗa hen e fenade de mbiɗa wonde coɗɗa ɗum ko 200 taw ko 100 coɗɗa ho, ɗum addani jeeygu ngu harmi tifaqan. joni noon ɗum addi jeeygu ene ɗefi yerodirde e riba. so tawi noon coɗɗa ko 100, a wi jiɗɗa yeyde ko 100, sababude ko dubluɗa ɗon ko 200 dubluɗa hen ndi, ɗum hay batte hay hunde ala hen, gañari ndi ɗum hay hunde ala hen. kono wonde nde pena eko coɗɗa ko, taw coɗɗa ko 100, gonɗa mbiɗa ko 200 coɗɗa, ɗum ene harmi tifaqan. wadde jeeygu ene ɗefi ɓallade riba. ko ɗum o yiiɗi widema darbu misal haɗe famira. so tawi noon coɗɗa ko 100, gonɗa mbiɗa wallahi coɗmi ɗum de ko 100, kono jimmi yeyde ɗum ko 103, ɗum a famiri hay batte ala hen, ene dagui. kono noon saabu wondore nde barke jeeygu ngu iwat, saabu wondore nde barke jeeygu ngu iwat. ay ɗum waɗi jomumen ene liggo duuɓi e kitale, kono keɓata hen hay hunde gandata ko jeeyata ko, jiyata nafoore wonde hen naftortako, saabu barke jeeygu ngu iwi. addani barke jeeygu ngu iwde noon ko wondata ko, hay sinno koye dow gonga o woni, wondore moƴƴani tan, hay sinno koye dow gonga gonɗa ene itta barke jeeygu. wadde ɗum addani wiyede jeeygu ene ɓalli riba. kono noon jeeygu ene dagui riba kam ene harmi no way e yeeso wawgu wonde foof. ay halalan fastahallu ay ma harrama llahu fa ida baatha llahu nnasa yawma alqiyamati kharaju ay musri'ina illa akalu riba fa innahum yaqumuna wa yasquduna. o wi janggo yawmal qiyamati so Allah subhanahu wa ta'ala ummirini tagore makko nde, janggo yawmal qiyamati yimɓeɓe poof gummoro ko ene jacci ene keñi, ko wona ɓen ñamannoɓe jawdi karmudi, yani ñamannoɓe riba. ɓen ɓe gummoto ɓe famide ɓe gummorto tan ɓe gona eɓe pukko, haɓe gummo haɓe pukko, kadi ɓe mbawa heñade, saabu tagodi cofdi ɓurdi sofde e tagodi, ɗum woni koɓe gummitte. reedu ndu ene woni yeeso ene wayno bolon, hoore nde ene wayno hoore rawandu, malla hoore mbabba ladde, malla hoore mbabba guirja, malla hoore wandu. ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala ene huuɗiɓe guila e aduna, hono no huuɗirno yimɓe ashabu sabti. Allah ene huuɗa ñamoɓe riba hono no huuɗirno yimɓe ashabu sabti. andi sa wiyama hol yimɓe ashabu sabti, ko yimɓe ɓe ganduɗa e zamanu annabi Dawuda alayhi salam. kanko annabi Dawuda alayhi salam waɗino a famide saaha Allah subhanahu wa ta'ala yamirimo yo yamir leñol makko ngol woto ɓe gaw ñande aset, soɓe gawa yoɓe gaw ñande alet. joni noon jarabe heftiɓe ɓe natti awde ñande aset, ɓe natti awde ñande alet, ɓe batti awde ñande aset. Allah subhanahu wa ta'ala yamiri annabi Dawuda yo huɗɓe, Allah a fami annabi Dawuda huuɗiɓe, Allah jaabi a famino kuddini.
ɗum tagi Allah wayliɓe hokkiɓe tagodi baaɗi ɓe gonti baaɗi ñamoɓe riba janggo yawmal qiyamati kamɓe ndin kuddi nene mabɓe soɓe gummirima kadi ɓe gummitto koye ndin tagodi koye ndin mbaadi tagodi ɓurdi sofde kala tagore nde kala jiiɗoɓe andi so yiɓe tan andat maale mabɓe saabu maale mabɓe koko cifa ɓe gummoto tawa e haqqillaji ɓe gummoto ko deedi ɗi ene ɓuuti ene mbayno huɓere reedu ndu ene ƴuufi yesso ene wayno bolon juuɗe ɗe ene tufa e reedu ndu ene yaltiri caggal keesi koye ɗe ene mbayno koye baaɗi malla koye mbabba ladde malla hoore rawandu kadi jomum ala pop o wawa darade darde timmude so darima tan o yana komo fukko kadi haqqille wona ɗon saabu ko kaaɗi wone haqqille he ko kangaɗo so tawi janggo yawmal qiyamata o darima hamo hasbe o wawani hujjihinade haydara saabu haqqille ala e makko ɗum tagui ñamowo riba ko musiba ɓurɗo mawnude e musibbaji yimɓeɓe hande ene nanguiri ɗum ko hay hunde ene cikki mataw ko neɗɗo ñamata ko haydara kono noon sa andi ñamowo riba aɗa haɗa hay joddade mum saabu sa joddima mum to woni ɗo yurmede Allah ala ɗon ko taƴiɗo yurmede Allah kadi ñamowo riba ko neɗɗo soɓe saabu haala makko ko haala soɓe ñamdu makko ko ñamdu soɓe ɗum waɗi wiyama wonande o ñamowo riba o hewani jibinde ko laaɓi o heewi jibinde tan koko soɓi saabu ko soɓi a faami yaltere mum tan koko soɓi ko laaɓi yaltere mum tan koko laaɓi ñamowo riba e zinowo jerodiri e gaaƴiɗo jinnaɗo mum jerodiri a famide jarowo sangara kamɓe jerodiri ɗum tagi ko haqqe Allah e ɓeɗon janggo yawmal qiyamati nanudeɓe a famide wasde nanudeɓe aljanna kadi ko haqqe makko nanudeɓe jeygue illa so wona ɓe tuubi janggo yawmal qiyamati ɗum waɗi inchallah garten e lefol men ɗimmol wasa teddude ha ɓurta inchallah mawla bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi alwahidu alahadu alfardu alsamadu alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad alhamdu kullu alhamdulillah wassalatu kullu salamin ala rasulillah alhamdu walshukru ala dawami mulkillah allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali muhammad adada ma fi ilmillah salatan da'imatan tadumu bidawami mulkillah radiyallahu an ashabi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inchallah musidɓe julɓe tedduɓe eɗen woni e hutba men ɗimmijo ñalawma aljuma hande o eɗen gonno e hutba men ko fati alhaali ñamde jawdi karmudi musiba gonɗo hen wonande o ñamowo jawdi karmudi janggo yawmal qiyamati ɗum waɗi ari e hadis wo ruwiya an abdourrahmani bun abdoullahi bun mas'ud an abihi o wi ida zahara zina warriba fi lqaryati azana allahu bihalakaha wa an umar marfu'an ida dadna annasa bidinarin wa darham wattabi'u bil li'inata wattattabi'u adnaban qabri wa taraku ljihadi fi sabilillahi anzala allahu lbala fala yarfa'uhum anhum hatta yuraji'u di'inuhum oɗo gorko o wi wonande so tawi yimɓe ɓe peññini ñamde afan ɓe peññini zina ha fahiri malla ɓe peññini ñamde jawdi karmudi ɓe peññini ñamde yani ɓe pantini e ñamde jawdi karmudi e zina feññinta yimɓe ñamde jawdi karmudi e zina ɓe gaƴori ɗum so wona Allah subahanahu wa taala jippini e mabɓe halkare malla ni ɓe ganduɗa ke ɓen wossidirtoɓe jawɗele karmudi
golliroɓe jawɗele karmude ɓe ganduɗa ko ɗum tan woni alhaali mabɓe woni himmeji mabɓe Allah subahanahu wa taala jippinaɗe mabɓe balawu tan toɓe cawdi foof ko musibbaji wonata e mabɓe wa qala ma zahara fi qawmi riba illa zahara fihim aljunun o wi feeñata e yimɓe a famide yani ñamde riba so wona yalta e mabɓe wonande ɓen ɓe ngala haqqillaji ha ngaɓe wala zahara fi qawmin zina illa zahara fihim o wi wala zahara feeñata fi qawmin yimɓe a zina zina illa zahara so wona feeña fihim e mabɓe almawtu mayde kala no zina heewiri ko noon mayɓe sagataɓe malla ceemedali kewirta wama bahasa qawmun kaylu wal wasnu illa man'ahumullahu l qadara o wi yimɓe ɓe peññinta e famɗinde ɓetu yani ɓetu ɓe caloɓe ɓe ɓedde ha feewa malla pesde hunde ha timma saabu ɓe guurda noon so wona Allah haɗa ɓe toɓo Allah haɗa ɓe toɓo ɗum tagui en jii hande yoroji ɗi gonduɗen wayi a faami o fi hadis fi ɗuule inna aklu riba o wi ɓen ñamoɓe riba yo azibu a famiri min hina yamutu ila yawmi qiyamati bi sab'ati fi nahri ahmar o wi ɓen ñamoɓe ko harmi jawdi harmude janggo yawmal qiyamati Allah a famiri ene leftaɓe qabriji mabɓe ha ɓe gummito soɓe gummitima kadi ene waɗi ɓulli jeeɗi ɗi ganduɗa koye ɗin woni ɗiɓe battinte kamɓe ñamoɓe riba alladina hum mislu dammi wa yalhaquhum alhijarate a faami ɓulli jeyɗi way kono yeru ƴiƴƴire ƴiƴam ƴiƴƴire andi borde ƴiƴam so rendi wiyete ƴiƴƴire kadi wo yulqihim alhijarate ɓe berle kaaƴe e nder qabriji he humul maalu haram ɓen ñamonnoɓe jawɗele karmuɓe alladina ɓen jama'uhu fi dunia yukallaf mashaqqatuhu fihim wa yulqihim hijarata min annar kama ibtala alharama alladina jama'uhum fi dunia hadha al azab lahu fi lbarzakh qabla yawma alqiyamati ma la'anatullahi lahu kama sahha an rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam annahu qal o wi wonande ɓen ñamoɓe jawɗele karmuɗe janggo a famide ruhuji mabɓe gonata koye leftede ene lefte e nder qabriji kuddi Allah ene woni e mabɓe hono no ciforiɗen woni message ɗum ɗo men hutba men premiére ni janggo yawmal qiyamata ko hono noon kadi ari e hadisa celluɗo dalilu wonande on ñamowo jawdi harmude qala kanko nelaɗo Allah muhammadin sallallah alayhi wa sallam wi arba'atu yimɓe nayo haqqa alallahi an la yadkhuluhumul jannata ko haqqe Allah e wasde nanudeɓe aljanna wonande ɓeɗon nayo joguiɓe ɗiɗo sifaji holɓen kadi wala yazuquhum ne'amaha Allah subahanahu wa taala mennataɓe e nema makko janggo yawmal qiyamati ara wande o mudmi ul hamri jarowo sangara janggo yawmal qiyamati Allah nannatama aljanna mennatama ni e nema muɗum wa akulir riba ñamowo jawdi karmudi janggo yawmal qiyamati Allah nannatama aljanna mennatamo ni e nema muɗum wa aklu malal yatim ñamowo jawdi alyatim Allah nannatamo aljanna mennatamo ni e nema mum janggo yawmal qiyamati wa afami wal aqil lil walidayhi e on gaaƴiɗo jinnaɓe mum Allah janggo yawmal qiyamati daratamo nannatamo aljanna mennatamo e nema muɗum illa noon so wona ɓeɗo tato jangtaɓe ɗo illa so wona an yatubu ɓe tuuba so tawi de ɓe tuubi ɓe laɓɓini Allah subahanahu wa taala ene yaafoɓe wa qad warada ari hadis anna aklu riba ayno ñamoɓe jawdi karmude yahfuruna fi surati l kalbi ɓe gummitto janggo koye baaɗi e koye jeese e dawaɗi wal khanazir e bamire e babbaladde min ajli hilatihim saabu hiilaji ɗiɓe kiilotono yimɓe e aduna ko hon ɗum addaniɓe hokkede ɗiɗon jikkuji bonɗi allatina
inchallah ɗum noon musidɓe julɓe tedduɓe jaafoɗon no feewi wadde nden eɗen mbaɗa wasiya caggal hutba meɗen o ɓaadi lefol ngol taaƴi wasiya men ko wasiya hono nelaɗo Allah Muhammadin sallallah alih wa sallam wasino goto e sahabaɓe makko o noddino goto e sahabaɓe makko o noddimo o wi ya gulam e heema cukalel yani e heema cukalel ar mi wasiyoma o wi ahfadillah yahfazaka ahfadillah tajidu tujahaka reena Allah Allah renma reena Allah tawamo yeeso ma ganda e heema suuha kala ko Allah subhanahu wa taala kala ko hemma e aduna andu ɗum laata noohi koko windano e ma ko windano e karne ma wadde ɗum laata noohi ene woofma kala kadi ko woofma ka heɓani e aduna a famide andu ɗum feccanoho e ma windanoho e maɗa saabu windere nde pop so rendi kamɓe pop tagore Allah nde pop so rendi wi ene waɗe ma hunde nde pewjere e wadde e ma nde so yiiɗi waddema gando malla waddema galo malla waddema lamɗo so tawi Allah feccano ɗum e ma ɓe mbawa wadde wonata jogorani wonde so tagore Allah nde pop rendi wi ene hadma hunde yimɓe hen e jinneji hunde nde ɓe jiiɗi haddema nde Allah subahanahu wa taala ene fecci ɗum e maɗa ɓe mbawa haddema ɗum a heɓat ɗum tan a yaltata aduna so wona keeɓa ɗum saabu kala ko heɓanno bani adama e aduna Allah windi ɗum guila e nder ranga ladial maɗa fodde kadi wuura e laalagal leydi Allah windi ɗum ko so timmi tan a yaltat aduna arsugu maɗa Allah windi ɗum so arsugu ma gasi tan a yaltat aduna ɗum tagui sa faggirima no yoɗiri ko ɗum woni ko noon Allah fecciri sa faggirima kadi no boniri ko noon Allah fecciranma an dilli an waɗi on sababu ko an waɗani hoorema on sababu saabu kala moƴƴere nde keɓɗa ummori koto Allah kala bonande nde keɓɗa e aduna ko ummori koye junggo maɗa an bani adama o kadi kayitaji bindi yani kuuɗi bindi kayitaji joori kala kone waɗano momtotako Allah subahanahu wa taala wostitta ko konnguɗi makko wadde nden eɗen mbasiyo koye men eɗen mbasiyo julɓeɓe pop goto foof yo wakkiloto Allah yo laɓɓin alhaali muɗum kadi wama hajatuka linnasi wa amruka biyadihi hol fo ɗo jogortoɗa e yimɓe a famide haajuji ƴetta haajuji ma mbaɗa yimɓe taw fiyahu mabɓe o foof woni koye junggo Allah koɓe jahata ko e koɓe kalata ko e koɓe keɓata ko foof koye koddiroji Allah ɓe keɓata ko hammani ruttade Allah mbaɗa noɓe mbaɗata ni poftina hoorema wama hajatuka li abwabi nnasi almuqlaqatu wa ababullahi maftuhun holno jogortoɗa haaju e damule yimɓe aɗa ñaago ɗumen aɗa sohlira munen taw a haajuji mabɓe ɗi koko kuumi koko piiɓi a famine cetti donki hebde damule Allah koko guddiri haadema huccidde e damule guddiɗe ko hamma huccude e damule guddiriɗe wama hajatuka li buyutihim a famide almawsudu wo buyutillahi mashruati ko hamma huccidde e haadema huccidde e cuuɗi ɗi ganduɗa ko guddaɗi cuuɗi ɗi ganduɗa ko jirboji ko hamma huccidde e suudu ndu ganduɗa ko teddudu suudu ndu ganduɗa ko ɓamtare daraja e moƴƴere fo heɓoro hen ko addanma huccidde e lamɓe aɗa sohliri ɗumen aɗa woppi on laamotoɗo ha abada woni Allah subhanahu wa taala ko hamma huccidde on annasu zahibun wallahu baaqi annasu mayyituna wallahu hayyu la yamutu yimɓeɓe pop ko yahoɓe ko Allah tan woni keddotoɗo yimɓeɓe pop ko maayoɓe ko Allah tan woni guurɗo mo mayata ha abada wadde ko yahata ko heddoto ko hamma heddodade on sa watti jikke ma e bamma yeehi woppima a waɗi jikke ma e yumma yeehi woppima ko Allah wonno keddotoɗo ɗon ko hamma wakkilade makko tan ko adide ɓen jahata ɓaade yimɓe ko maayoɓe ko haadema wakkilade e maayowo ko hamma wakkilade e guurɗo mo mayata musidɓe julɓe tedduɓe inchallah
ko ɗum ɗo woni wasiya meɗen caggal hutba men eɗen ñaago allah subhanahu wa taala bi jaahi sayyidil wujudi wa ashabi yo allah moƴƴinan en aduna men e lahara men yo allah hokki en ñamde jawɗele labɗe yo allah hokki en laɓɓinde ha allah jaɓanen golle men bi jaahi sayyidil wujudi wa ashabi allahumma inni as'aluka imanan da'iman wa yaqinan sadiqan wa ilman nafi'an wa qalban khasi'an wa lisanan zakiran wa rizqan halalan wasi'an wa amalan salihan mutaqabbilan اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين واشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أحياء منهم والأموات بحق اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد وسلم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين